Heɗitoɓe assalamu alaikum on nangoy kode radio international igado abuja lamorde lesdi nigeria kode radio waɗaɗu gam fulfulde e finatawa fulɓe min alamin giɗaɗo jada taskiti foɗugo laɓagal taskaramji hande salasa ha fahin min ɗo wondi e taskaram rfi fulfulde ha fahin min ɗo wondi e taskaram koɗo kode to keɗitoɓe min keɓata waddango on kubaruji duniyaru gam non jonta sai en fitina e taskaramji ɗi min taskani on jemmare nde aran da rahotol ngol ardiɗo lesdi nigeria bola ahmad tinubu yotti accra lamorde ghana gam hunnuki john dramani mahama dow darde horejo lesdi ghana keso. Tinubu ummake ha nokkure murtala mohammed airport ka lagos ko hewti jamdi 4 e minti 20 kikiɗe nden o yotti nokkure piroje kotoka wondu accra ha o heɓi jaɓɓorde iga ardiɗo golloɓe lesdi ndin honorable julius debra hore lattugo tinubu on horejo dental ecowas o naftiran e bososel yidugo e ardiɓe lesɗe africa gam yalɗirgo mobre hunnuko mahamma e ballo mako professeur nana okupo agiaman. Yadu ardiɗo bola tinubu ni ɗo wara on dow surga iga ardiɗo ghana mahamma mo yilli nigeria ha lewru salinde. Mahamma e tinubu wodi narral neɓɗum bana no nigeria e ghana mari narral diflomasiya na iga hande. Nder ɓe ɗofti tinubu wodi ministajo pamaro ha hukuma hakkilanki yasi lesɗe nigeria e woɓɓe nder gomnati mako. Ardiɗo kawtal kanditowal fulɓe hijjoɓe mo wayla wallankere lesdi nigeria hirdi e wakilijo kode abdourahman giɗaɗo oumar jarumi ndano kirde maɓɓe lattori. Assalamu alaikum bandiraɓe, min ɗo wondi e koɗo Allah sene min jaɓɓake ma. Mi jaɓi aseni. To Allah sene ko yeccoto inde ma? Inde am Al Ismail Musa Mallum. Naam. To mukami ɗume jogiɗa non ɗo? To min ɗon jogi mukami vice chairman je North East. Bana Taraba, Adamawa, Gombe, Bauchi, Maiduguri, Yobe. Hado ha kungiya nga yau. Kungiya initiated Fulani Muslim Pilgrim Board. To wato on tigginga ngam ga handita fulɓe waynaɓe hijjoɓe. Min tigginga ngam hijjoɓe waynaɓe e kuuɗe diina koriɗe gabaki ɗaya. To alatake a notice hidde ko jahenni ha dow ko larani nokkure nde lutanta ha ardungal e ɗume ko dalila tiggugo ngal? To dalila tiggugo kungiya ɗo ni fulɓe amin hamɓe yoɓata ceede korode hijju nder 100% min mari 70% yoɓeɓe kuuɗe hijju ɓe jaha ɓe hijjoya e nigeria amma ɓe anda no ɓe kuyata kugal hujju mai. To gam majum min gi hani min tefa modiɓɓe fulɓe min kauta ne min jangintaɓe min famtina ɓe kugal diina e kugal hijju dalla kungiya mai ɗo kenan. To Allah sede woɓɓe be wodi modiɓɓe ha hukuma hijju ɗo jaa kandita hijjoɓe, to noyi bana on gaɗanaɓe lawliraɓe? Min gaɗanaɓe lawliraɓe gam a andi annabijo sallallahu alaihi wasallam jomirawo ɗon wiya wama kana bilisani qawmi wama kana lirasulin illa bilisani qawmihim. Ɗum andi hani ginɗo min mari kishi ɗengal amin. To gam majum ɓe ɗon yaha ɓe ɗon jangina amma janginki mai nastata ɓerɗe maɓɓe bana min tefa fulɓe modiɓɓe fulɓe janginoɓe ɗengal maɓɓe ɓuri. Wato kala nelaɗo Allah leli fu yawwa bilisani qawmi. Nam. To dalila ma yon tigganɗo to noyi baduɓe noyi ko nga tiggira? To bana ha bana Taraba ɗo ni salaki duuɓi 3 amma bana ha Nigeria kungiya ɗo yaari duuɓi 10 min ɗon kabda. Bana national chairman ɓe kabdi
ɓe jehi national level na ko ɓe wataniɓe jungo kala hukuma pat wataniɓe jungo andi no leddi warti kala kungiya pat dole sai to tokki no hani gomnati no doka gomnati yi ɗum tokka bako ɗum warta kungiya to salaki duɓi tati ɗo minon not ismail min jehi ha yola ɗum qaddami min ha not ismail min kabdaji kugal mai amma alhamdulillahi min keɓi national nako gomnati watani min jungo min nange kugal ba alhamdulillah min ɗon giya bo kugal ɗon yaha no hani. Lawol ngol keɓirton ceede dogginirgo kugal? To alhamdulillahi lawol ceede ni min non kabdata e jibaji ami alseni kungiya ɗo bana ɗon kungiya da'awa on to amma min ɗon kabdani gomnati to yi'i min ɗon i'malufa serlawo amala kum wa rasulahu min ɗon kabda to gomnati wi'i min ɗon famtina fulɓe ɓe ɗon fama sosai to min ɗon yabana gomnati vallita min wallinde muɗum. To wodi haala ko en bollayi bana ɗuɗi heewi ɗum ɗo zambo fulɓe ha inde hijjuɗum jaɓa ceede fulɓe on ɗo pindinaɓe ha dow majum? Min ɗon pindinaɓe sosai min ɗon heɓa kesɗo feere min ɗon keɓa kesɗo amma alhamdulillah kungiya ɗo fuɗɗi hukoni alhamdulillah hunde mai ustotiri sosai. To no garaton kugal ngal ha wakkati hijju jaton na ko bo wodi wakkatiji ɗi moftoton fulɓe pindinon ɓe? To alhamdulillah nane no min ɗon seto kugal hijju ummoyake amma ɓawo kungiya mai ɗon yaha yeeso min ɗon nasta nder ƙauyeji nder ladde min ɗon famtina to ɓe gaɗa funturu ko ɓe gaɗa koggal min ɗon jaha ha maɓɓe min famtina ɓe nda ko yahata ha kugal hijju kugal dina koriɗi. To jonta noy ɓe keftirta ɗum onon ko bo ɗum wonɓe andi sani Nigeria to hunde suɓɓiti wodi bo ko Hausa mbiyata yan jebu? Nam to alhamdulillah minon min mari ID card to min jehi ɓe andi min bana arɗomi ngam kungiya ɗo nde wari tende ɗum umurtimi min jehi ha laamiɓe ɓe andi min ha hukuma police ɓe andi min director DSS ɓe andi min ɓe gatani en jungo har arɗo min motti ɓe min mbimi to nda kugal amin nda kugal amin minon kungiya kaza min mari ID card amin ɗon holla ɓe ID card amin to goɗɗo wara wi'a bo hanyum ma ɗon nder amma bana mbiɗa jebu amma ha jontani min keɓayi bana iri majjum tawn. To haɗo a yi ba fulɓe pinti ha dow majum na ha dow findinore? Alhamdulillahi fulɓe ɗon finta sosai ɓe ɗon fama sosai jonta nane bana mbimi sei to kugal hijju ummoyake amma jonta alhamdulillah to ɗum watta funturu be koggal fat ɓe ɗon mbi'amin ɓe ɗon fiyanamin waya min jaha to min jahi bo min ɗon famtina ɓe ɗon fama bo alhamdulillah. To ha jonta wodi ko pamtinta fulɓe na ha dow darorde moɗon ngam fulɓe ɗo mari kawte kungiyaji feere ɗo kawtal hoore ɗo mi yetti Allah ɗo onon bo ha kawtal ngal gonan ɗon ko onon kam? Alhamdulillah minon ɓe pat maɓɓe kungiyaji ɗo min ɗon jaada be maɓɓe kungiyaji dandalin makiyaya na kawtal fulago wala minon ɓe pat kungiyaji ɗo min ɗon yaada be maɓɓe on. To ragare bo kawtal hoore ngare ɗaɓɓitata ha bandiraɓe? To alhamdulillah ragare mi ɗon nodda bandiraɓe fulɓe ɓe fama kungiya ɗo gomnati fama min nomna ɗum kungiya gonga tefowa inde ko goɗɗum ba min ɗon tefa gomnati fama min kungiya fulɓe fama min ɗon ɓe dokka min bawol ɓawo min ɗon min jiffina ko woni ha hoore amin asen. Getti machallah. Ismail Musa not is vice. keɗite kode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere gam ta on daɗe. Woti jehol yoɓi ceede naira ko yarata million 575 yaago to sukaɓe jangoɓe lesdi India laato ceede jande maɓɓe. Wakkati wata bayanu kokkol ceeɗen en ni ɗum hokki hukuma hakkilango andal ɓangingal e jehol Kebbi ceeɗen en ni bultinaɗe ko yarata naira billion 585 e 400 wultinama dembe ɓama ceede jande ko fukaraɓe 100 jahoɓe ton lesdi India
ega jehol Kebbi jangowa jande feere feere. Gomnajo jehol Kebbi dow Tedis Karon Gwandu kan waɗi jungo dow yoɓugo ceede ɗen en ko hokki bo hukuma hakkilango jande bangiɗum e jehol kanka Kebbi. Wakkati wata bayanu commissionajo hakkilango hukuma andal bangile ɗe jehol Kebbi Isa Abubakar Tunga yi kala fukaraɓen en ni latiɓe jango e jande kimiyaku fasahaku hawti fa e jangoygo wato hakkilango leɗɗe e bo jahal yeeso dartugo jande feere feere wanginani fukaraɓe derɗero gongol ngol ɗum sendi nyande wato altine yaagoto kamɓe ɓen laatiɓe kamɓe woni wato fukaraɓe jahayɓe leydaɓe ni hokkama ɗewle gol en ngam janga dembo andina ummatoje dow iri ko kamɓe fukaraɓe ɓen en ni no gas e joni e ga jehol Kebbi joni ɓe ɗon janga wato jande lokotor ton en e lesdi India hawtade bo jande wato jinyu andiraɗum nasen e toon lesdi Misra. Jangoɓen en ni ɗum hocci teddene maɓɓe ngam doggingo jande ɗen en wakkati o waɗata bayanu oye gomɓe toon en e lesdi Misra ɓe ɗon ɓe juɓanama ceede maɓɓe nden bo ɗum dara wiigo ɓe boɗɗata e yottingo jande ɗen en. Commissionajo on Isa Abubakar Tunga o yehi yeeso wangingo wiigo ni en kan woni kuuɗe ɗe kanko gomnajo on mo jehol Kebbi Dr. Idris Kauran Gwandu waɗata o yii nokkure feere feere ko hawti shanu jahal yeeso jande kimiyaku fasahaku jande andal e feere feere ni kanko Kauran Gwandu on o hokki watta bayanu Isa Abubakar Tunga oye Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ɗum wata haynella dow majjum gannane ma ɗum laawol makko o andini wiigo hani kala kuuɗe gonaji on waɗata ɗum nanga andingoɗe ngam jahal yeeso andingo kuuɗe geteɗe e jeya kanka Kebbi musamman fannol elto malla bo andal kewtol gon ɗon Abubakar Malam Bago ɗo e gaɗo jehol Kebbi. Be amin jemma e nyalawma ton gossoro be gumbar radio mon domi taadi 49 nder Abuja ndarde goo nyalde fuu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sew ummatore konde min ɗon gam onon ma gonden be amin. To madalla jonta bo da taskaram koɗo kode hawtade be Ibrahim Iromo Dake keɗite jam. Gimol ngol mi fuɗɗiri yimugo kangol woni gimol angol duniya yiɗu giɗo maɗa. Duniya wawanta ko Allah wawani duniya ko ɗume waɗa sala. Hande gimol mi mari duuɓi sappo 2014 mi fuɗɗi gimol e hande duuɓi sappo mi mari gimol e ɗemgal fulfulde. Ko foɗi hakkilo am nasini an gimol min komi ummi mi rara yimoɓe diga Hausa en, Sudanie en, gimi India, gimi Arab en, gimi haɓe mi yi'a gimi fulfulde gaɗa sembe kanjum nasini an gimol mi wi to min bo mi fonda mi yi'a ko emi wallito bandiraɓe am fulɓe mi latto mimma fulɓe mballitoyam mi yotto level ɗum mi wolwanta pulaku nana. Alhamdulillahi bo hande pulaku notiki am nder duniyaru iɓe noddayan lesɗe feere feere mi yahi lesɗe waɗan 17 daraja gimol daraja pulaku bo to mi yahi fu alhamdulillahi ɓe teddiniyam iɓe jaɓɓoroyam juuɗe ɗiɗi. Gimol ngol mi fuɗɗiri yimugo kangol woni gimol angol duniya yiɗu giɗo maɗa. Ami wolwana rewɓe, ami wolwana worɓe, duniya
Ami wolwana worbe, ami wolwana rewbe, duniya idugidoma. Ami wolwana worbe, ami wolwana rewbe, duniya idugidoma. Duya wawanta ko, Allah wawani duya, ko dume wada sala. Ami wolwana worbe, ami wolwana rewbe, duniya idugidoma. Sanda boro general gimo wobe fulfulde, assalamu alaikum. Ami wolwana worbe, ami wolwana rewbe, duniya idugidoma. Allah windani en sendi komo ye egedal mun, wala mo nyamata je goto. Ami wolwana worbe, ami wolwana rewbe, duniya idugidoma. Tata wi goto burima kodume oburima, duya tanganya namo. Ami wolwana worbe, ami wolwana rewbe, duniya idugidoma. Denko ngata buwe duya tanuma wadingang goto, hore madanga danda. Ami wolwana worbe, ami wolwana rewbe, duniya idugidoma. Allah tagi enden warbe komo yebe ko wanyi. Komo yebe ko yidi, Allah tagi on rewbe komo yebe ko wanyi. komo yebe ko yidi, Ami jodo minuma rewbe indebe kauri. komo yebe ko yidi, Ami jodo minuma warbe indebe kauri. komo yebe ko yidi. Yidde na dum dole ngaingu na dum dole, ko wadai ko wadata. Ami wolwana worbe, ami wolwana rewbe, duniya idugidoma. Gorko tawanyu gorko, ko andi ko sali, ko heddi eso anda. Debbo tawanyu debbo, ko andi ko sali, ko heddi eso anda. Ami wolwana worbe, ami wolwana rewbe, duniya idugidoma. Duniya dunungida, duwa utata endu wanyuma, duwa utata endu iduma. Goddo fere wanyuma, goddo fere iduma, duniya idugidoma. Ami wolwana worbe, ami wolwana rewbe, Ngol angol message ngol mi fuɗɗiri gimi e ɗemgal fulfulde. Mi wawi wiyama bono ngol gimol hangol ɓuri wurtinokke mon e nder lesɗe feere feere haɗa andi. Inchallah ɓawo magol sey gimol ngol mi wolwani sukaɓe janga jangina, jangirde nafan yeeso, e bo mi wolwi nder gimol. Assalamu alaikum misilmino dow moɗon be gimol fulfulde. Sanda boro general lali jabbama, hande bo ko a wiyata, wolwo duniya fama. Wolde am dow meɗen hande mi waddi gimol, darugol yebare hidde komi yimangol, sey mi joɗa leddi mi tora baba en ɓikkoy, to mi walwi kanaɓi on useni on yafam. Sanda wawunani, duniya ko ɗume salan. Diya mi yetti Allah mawɗo, wakkuɗo yam bawɗe be fasaha e gimi am, ami latti gimowo, sey mi joɗa mi rara ko woni ha dow meɗen, mi wolwa duniya fama. Baba e dada nani, yeɓiɓe ɓikkoy mum. Tan yeba ɓikkoy men, Yebare damboto en, baba e dada nane yeɓiɓe ɓikkoy mon, ta en yeba ɓikkoy min. yebare jamboto en. Baba e dada nani, yeɓiɓe ɓikkoy mum. Tan yeba ɓikkoy men, Yebare damboto en. aye duniya hande e jango, duniya ɗo sanja. Koɗume fu salan. Dikka aynen ɓikkoy to ɓingel mawni, yeso baba
dada o mauni dai hakkilo Baba e dada nane yebi de bikkoy kain yeba bikkoy men yebare dambutu en de mi jodi mi rare billangon kay meden aye jurundu ɓiɓɓe feere gansa woɓɓe jangirde wala ɓe jangayi arabiya ɓe jangayi ajamiya yebare baba Baba e dada nane yebi de bikkoy kain yeba bikkoy men yebare dambutu en derliraɓe fame nanoɓe jimi sanda to useni babiraɓe ɓikkoy ta ɓikkoy men ɓura en sembe jogago ko a wodi jawdi ko a wala jawdi na jawdi jogoto ɓingel elto jogoto ɓingel lallay elto ɓikkoy maɗa diga ɓe famarɓe babiraɓe ɓikkoy useni on famanaya lebare nafata en ayne en ɓikkoy men Baba e dada nane yebi de bikkoy kain yeba ɓikkoy men yebare dambutu en baba e dada nane yeɓiɓe ɓikkoy mum ta en yeba bikkoy men yebare jamboto en Baba e dada nane yebi de bikkoy kain yeba ɓikkoy men yebare dambutu en mi namdi nyandere feere mi fotti be ɓingel gorko pamaro o nasti dandi mi ƴamimo baba e fofa o wiyam baba e fofa sey mi jooɗi mi numi mi tawi ɗum yebare Baba e dada nane yebi de bikkoy kain yeba ɓikkoy men yebare dambutu en mi fotti ɓingel debbo mi ƴamimo to o yata sey o wiyam mimo ye mi ƴamata mo to o yata dada mako ma accimo o waɗa no yiɗi fuu min bo komi yotti sey mi bari misani Baba e dada nane yebi de bikkoy kain yeba ɓikkoy men yebare dambutu en woli ko ɗon nawam mi fotayi mi muya mi tawi ndikka mi wolwa ɓiɓɓe meɗen rewɓe kota nder gure jooɗo baba ɓe dada e ɗon nden bo ɓe ɗon dara mi tawi ɗum yebare Baba e dada nane yebi de bikkoy kain yeba ɓikkoy men yebare dambutu en baba e dada nane yeɓiɓe ɓikkoy mum ta en yeba bikkoy men yebare kam nafata Baba e dada nane yebi de bikkoy kain yeba ɓikkoy men yebare dambutu en Number 3 bo ɗugol wani sukaɓe ayna saaro en ko moye ayna saaro muɗum ngam saaro sodatake e lumo nyande mawnuɗa tawɗa saaro maɗa jogoɗamo ngam diga e duniya saaro jogete derɗiraɓe hami walwa on fama hala am useni yaagi mollangol hala saaro en setta abi a wori wulde warkon wonde ma useni yagi warmagol hala saaro en min kam de mi wasi ha nder duniya mi dari woodi ko allah holliyam ɗum mi fotai mi yeccita derɗiraɓe ami wiya on ɗume allah holliyam nde mi dari himɓe feere ɓe ɗon geɓi saaro en min kam hunde mai miɗon numande ha nder ɓernde am mi fotai mi munya dole mi wolwa hala mai sani himɓe feere ɗawtuna saaro maɓɓe useni en huli allah e ayna saaro men hande nane ko yurmiyam waɗiyam ha miɗon wuya nde mi rari jonde duya yeɓiɓe saaro en sey mi siftoyi duniya kam ɓe gaddi en min hala mai ka yurmiyam ha miɗon wuya sani himɓe feere ɗawtuna saaro maɓɓe useni en huli allah e ayna saaro men nande a sendiri be saaro a sendiri giɗo no a watta fu waɗa
je ko wade sende be saro en ma aljanna mada don dere jude saro ma kam to aini saro ma ha duniya a jammini famu derdam Allah resante bonima Useni Imbe fere ngodi jawdi kedoye bisaro en Kowodi ko ala abdua aina saroma Tatoku ala jawdi dum hunde dunia Ainu saro en ma ba aini horema Useni Yeredirabe nane fame hala komiwe Digareube hai wobe en aina saro min Yande asendiri be saro asendiri gido Gam awodi jawdi kaye basaro ma Ko awala jawdi kaye basaro en Ainu saro en ma ba aini horema Useni Yandere fere mi ummi mi do dilla ya do am jolawol mi fotti dotti jo fere don suni mi jani mo baba to ayata say o wiyam ikko e ma ko dilli di nasti duya go dinimo min hala mai ka yurmi yam ha mi don boya Useni Ikko e fere zati hore mi fotai mi tindina To baba mabbe wolme sede berna Bembiya baba mabbe mari fitina don fitina be Dikkana be dillugo nasta duniya Ikko e yorbe tanya be sadugo hore nafata Ko awatta fu adarwida be saro en maa Do asaro yanata leddi famu derdam Useni Bikoy rewbe mi dawal am fama wolde am Danjabe dillugo nasta duniya Useni ta hebai tegal ajoda sare mon Lutin Allah ogoto aiza aibe duniya Useni Fame orbe be rewbe ka en geji tan jakku jiji saro en men jakki ha en mauni en kewti dabare hore men Sadu ya sumla en kodu me buno sadoto Diga mawbe be famarbe en aina saro men Ayeye dunia kodu me buno saloto To Ibrahim Iromo dake a yettama. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Code Radio International. Da taskaram RFA fulfulde. Dingiral rewɓe. Minati Diallo. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde bisimilla mon e yewtere men dingira rewɓe toɓɓere yewtere nde hannde ana haala fi alhaali dolugol walla yenugol e cukaloye ndewoye pamaroye e nder leyɗe men eɗe jonte ƴaɓɓiɗe to guine cimtol pelle daraniɗe hakkeji rewɓe kolliti ko ɓuuri sukaɓe temere ɗiɗon dolama e ley cuuɗi jangguinirɗe ɗi e ley nde hitande ujunaje ɗiɗi e noga e nayyi ƴaɓɓine nde on saaha Sénégal sukaɓe ɗiɗon goto e mabɓe mo duuɓi 9 yenama heeɓi
jaɓɓi reedu goɗɗo o maayi e o fitina e kolol na e mbiyan festival dari to caada debbo mo duuɓi 17 yenama ɗum tawtude ko waɗuno e lebbi ƴaɓɓiɗi ɗi to Mauritanie ɗum fof ana hollita ɓeydagol ɗi fitinaji na e mbiyan toñugol hakkeji rewɓe e ndimako maɓɓe e jonde nde eɗen jaɓɓi yimɓe ɗiɗon no Oureyba jeyaɗo Guinée o hoorejo fedde Amali daranide haɓanade hakkeji rewɓe. Binta Diallo Sénégal najo ɗum woni golle muɗum e fedde noddirande Dafadoy e wolof. Yewtere nde joɗike bisimilla mon e heɗade. On puɗɗiran jaɓɓade Oureyba mi jowtima on jarama e balle ƴaɓɓire de on jaltini cimtol kulɓiningol e alhaali dolugol sukaɓe rewɓe e cuuɗi jangguinirɗe ɗi sifana min hen yoga ko woni feƴƴude kon ka leydi lagine ga dolagol fayɓe ɓen sakkitora warugol ɓe par ce que dolagol ngol ɗum ɗon no ɗuuɗi gila law kono joni dolagol ɓe ngol sakkitora warugol ɓe ko ɗum ɗon tawi min ganda joni ko honɗum min wiyata min tawi ma min immo min ɓurta immagol daro ɓay meɗen ni dari kono min ɓurta immagol daro andintina sariya on ko ɓe wonani ɗo kadi ko c'est vrai ko gollugol kono ko ma yimɓe ɓen wona en sécurité particulièrement fayɓe men ɓen e ɓiɓɓe rewɓe ɓen limore nden no ɓuri 100 ɗum ɗon kadi hay ko statistique ji ɗin noon ha début décembre donc min waɗali taw statistique ji limore mois de décembre nden mais hari ɗo ko 100 donc ɗum ko iwde janvier yottade décembre 2024 2024 hari ko ɗum kadi ko han fin novembre début décembre min waɗali taw 6 mois de décembre on par ce que miɗen recensude données ji ɗin ittude intérieur ha Conakry dia onon e miijo mon e tefoje ɗe gaɗuɗon na holko woni sababu ɓeydugol adadu dolugol paykoykoy meɗen hooli ko ɓay sariya on ala e appliquede no haniri no lagine no foti luwaji innuɗi si a doolike payku a doolike ñan goɗɗo ta pina ittude sanction on ko ittude 5 ans de prison ha 20 ans dépendamment de l'ampleur si goɗɗo lutti e muɗum ɗum ɗon ko réclusion à vie komin andi kon lagine ɗo komin constate kon kono wonaɓe doolede ɓen wonɓe doolude ɗen payɗe ɓen e alaka e sanctionnede no hanniri no woɓɓe hay alaka e nangede si ɓe nangama kadi ɓe alaka e sanctionnede ɓe alaka e jugede ɓe alaka hay si ɓe jugama do si ɓe naati ka kasoji tanki tan e nder ko neeɓa ha yiitoya kadi on tigi no ka yaata donc haray ko noon min faalayo ɗum ɗon haray yo haaɗu meɗen tanggini ko ɗum ɗon ɓuri wadde no ɗuuɗude par ce que si ɓe andi si ɓe waɗi si kadi ɗon piiji haray kamɓe kadi hannde kadi avenir maɓɓe on woni compromis liberté maɓɓe on woni compromis woɓɓe maɓɓe accay min innaali fof accay kono ɓuytoto bu Binta Diallo mi salminima mi salmitimama pelle daraniɗe haɓanade hakkiji rewɓe Sénégal ana gondi e mette caggal yenugol e wargo suka debbo goto e ɗe balɗe ɗo Sénégal ɗum ɗon ne muusi tellement ne muusi kala yummiraɗo ene muusi kala debbo ene muusi yimɓe fof association mo gonmi o minen ko ɗum ɗon tan min kaɓoto viol uji batteɗi e violence uji batteɗi cukkalel cakkiringel waɗede viole ngel ɗo e waragel ngel ɗon haydara ala ko namdi so yahani to boni koko jooɗi tan ene fada mawnum ɓe cuuk gorko goto tan mo ganduɗa ko sayi ari ɗon ƴettimo funtimo nawimo galle makko waɗimo ko wattamo ko ha pari kadi warimo ɗum ɗon woni muusali ɗiɗi e yummiraɗo te ɗum ɗon ko foti iwde ɗo e Sénégal kala tuhlel baɗangel violé kala baɗaɗo violenté wona ade violo sax déjà kala mo ganduɗa ene fiya waɗa violenté tan foti ko sukede duuɓi kewɗi tax loi o nan ɗo loi wi ko poɗɗa ko sa waɗi violé neɗɗo poɗɗa ko sokede 10 ans minimum 10 ans fayi ha 20 ans te ɗo ni yiya loi o yimɓe ƴettani ɗum sax mbaɗi ɗum e hakkillaji mumen nek duuɓi sappo so ittama e duuɓi ma hankantin an a gayni donc yimɓe mbaɗat violé yimɓe no belira après so pari goppe sa pari ƴewaneɗa excuse mbiyeɗa tagui cuhlel ngel o waɗi violé ko waɗano drogue ko waɗino ni wondano e hakkille mum te alors ko ɗum ɗon ala excuse yimɓe yo goppu yo jalte ɗum ɗon ƴettude prétexte ene pawana ɗumen waɗoɓe violé ɓe yoɓe jalte ɗum ɗon yalla a e miijo maɗa laamu Sénégal woni ko ɓamali peeje kanɗe jaatin e tabintinde ngol sariyawol fewde e yimɓe waɗoɓe ɗi fitinaji état o kay mesure o ne heddi ko ɗum addi waɗoɓe violé ɓe ɗum addi tagui ɓe ɓeyɗo eɓe mbaɗa violé yimɓe ɓe loi o hande laamu o waɗa tulat waɗa ɗum appliqué par ce que woodi ganda preuve aji peut être ne manque peut être preuve aji manque peut être yimɓe kadi des fois ne mbaɗa accusé neɗɗo ɗum ɗon eɓe kolo mais neɗɗo kala debbo baaɗo joɗade waɗi accusé wi neɗɗo an waɗi kam violé ça par ce que ɗum ɗon ko waɗi joni nag juge o kañum so yi ha waɗi
décidé ne ko viol no woodi waɗi attesté ne ko viol no woodi donc ɗon loi o foti waɗede appliqué à la vigueur donc ko laamu o kamɓe foti ƴewtude loi o so ɓe ƴewti loi ɓe ƴeewa procédure uji ɓe ƴeewa ndax juge uji nana mbaɗa appliqué loi o ko wi ko est ce que tamit juge uji nana mbaɗa appliqué loi no par ce que a yiyat neɗɗo dañi pouvoir soke so sokama ɗon e 1 an 2 ans walla ɗon e quelques mois yaltine après jiita ɗum e taw ko onon goni koñ goto quartier jiitama toon sa yiitimo toon après kadi wonta kadi scénario viol o ne artay hakkille ma après suicide ne waɗa walla sa ƴetti hen reedu beddoɗa ɓiye sa weddi mbiye sa pari naweɗa campenal guddeɗa to donc loi o ne foti ƴewtede wartude e ma Oureyba holko ballal woni ko sukaɓe rewɓe dolaɓe keɓata e banggue fedde moɗon nde tenti e jokkugol mabɓe jande safare kañum e sariya amen ko min ɓuriti kon immagol daro fi muɗum ko wallitagol ɓe kamɓe e mawɓe maɓɓe ɓen psychologie aspect psychologie ka bangal hakkille te a heeɓi si ɓiɗɗo ma na ɗum proche ma na ɗum mo annduɗa na ɗum ɓiɗɗo ma heeɓi sifa ɗin saktendiji ɗin doolede an tigi hannde kadi sago ma hara a maray wonɗon ka yahata wo ka wondi ko tawata on wonda onon ɗiɗo hannde kadi hara ɓernde ma walaaki ko sifa ɗin eddigi ɗon ɗo ko hannde kadi ko min woni dogude fii mum kono sariya on waɗira golle mum ɗen min wawata hannde kadi innugol ɓen ɗon min wallito to woni victime jon paramɓe ɓen ko ɓen ɗon haray wallata ɓe psychologiquement fii no ɓe remettira no ɓe surmontira no ɓe dikkira e muɗum par ce que wontana e wontigi nonare wontanama e culpabilité inna asa ɓiɗɗo an o mi yaccano mo yahi ɗo ɗum ɗo waɗatano wona woni wosi goɗɗum heeɓi pay ko ma inna ana ɗum simiɗo tonno simiɗo wonduno e makko toon alors que en yi buyno doola hara ɓe wonduno e mawɗo maɓɓe on ka nder juulirde na ɗum ka nder église on tigi yalta inna no yaade ka hurgo na ɗum pay kunkun hara no wondi e koto mum hari e ubien jajirawo mum ko kañum yehi tun ka hurgo ko heeɓi ɗum kon heɓoy toon Binta Diallo fade meɗen yoppodirde onon ne fedde moɗon nde ana walla ɓe rewɓe heɓuɓe hono ɗe caɗele na tooñe emin liggodo e association goto wiye association des juristes sénégalais woni ɓe ganduɗa ko rewɓe ɓe ɗum association des juristes joni somin dañi ay kawji viol ɗi ganduɗa min gandi ɗum min jii ɗum e réseaux sociaux yi min jaaha min mbaɗoya enquête aji amen min jaaha min ƴeewa cause o min ƴeewa preuve uji min ƴeewa ko tagi ɗum ɗo taw ne waɗi adhéré komin nanata e réseaux sociaux ko gonga ne woodi min ƴetta balaɗo viol o min mbaɗoya ɗum référé association des juristes sénégalais ɓeɗon après ko ɓen mbaɗata procédure uji keddiɗi woni yaade juge o après yaade médecin ji mais ɓe toppito kayitaji so ala avocat ɓe ƴeewnomo avocat ɓe ɗum ɗo ɓe toppito fof kono ɗum mais minen min mbaɗata ko sensibilisé min ƴettoyat kawuji viol ɗi somin gaddanama ɗum min ƴetta min mbaɗaɓe référé association par ce que ɓen mbaɗi compétence pour ɗum ɗon pelle daraniɗo wallitade hakkiji rewɓe wana carti seppo gam hollitinde mette mabɓe e ko woodi waɗede e cukalo e ndewoy koye e nder Sénégal yalla e ngo seppo ngo gaɗoton hande ngo holko woni noddago moɗon faade horeɓe leyɗe Afrique fof saabi ɗum caɗele patuɗe e rewɓe wonɓe e leyɗele ɗe fof ɗum ko Afrique fof foti ko ummade daro haɓa ɗum ɗon pour ɗum ɗon yo nattu e leydi he e aduna he par ce que wona e Sénégal tan comme no mbiyirɗani ko Afrique no fiisagueɗe fof nana hay Europe nani toon mais comme ko Afrique gonɗen africain ji fof foti ko ummade daro kaɓe mbaɗa ay marche uji mbaɗa ay sensibilisation en pour ɗum ɗon yo nattu e Afrique he par ce que ene muusi te ko rewɓe tan mbatte ɗum kala ton jaaɗa a yeehi sa yeehi Guinée a yeehi Mali a yeehi to mbaɗa wonde fof debbo ala toon pouvoir debbo hunde fof kañum fawate debbo sukaɓe ne mbaɗe viol sukaɓe tokos ɓe ganduɗa dañi ay duuɓi ɗiɗi ne mbaɗe violé mawɓe resaɓe fof ne mbaɗe violente donc ɗum ɗon no foti nattude Afrique so ɗum ɗon ko rewɓe foti haɓede ɗum ɗon so yimɓe mbasata haalde ko ɗum tagi ɗum ɗo ɗum ne waɗe répétitif ne ara tan ne waɗe tan yimɓe ne mbaɗe violente ne mbaɗe violé kala mbaɗaɗo violente yo ummo dow haala te so haalima yimɓe ballu ɗumen yiɗa dara fudande haɗata en jottike timmoɗe yewtere nde on jarama Oureyba e Binta Diallo on jarama onon kadi albarka a jarama tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon du on jarama e heɗade kañum e tawɗede amen e nde yewtere dinguira rewɓe oɗon mbawi heɗitade min kikira alalbare na e dow lowre amen weji tati toɓɓere RFI toɓɓere fr/ff on jarama minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako to madalla jotta bo nda gimi fere waranay on iga kode radio international
jama'a je on garina. Assalamu alaikum hande en gari wuro limbe notango aure sali jama'a je on garina. Assalamu alaikum mi medi warugo limbe nde bonda mi lorike mi noti noddango aure sali noddiyam. Hande en gari graduation aure sali on beli ko moye andi daraja mon mon yawni funo wara. Hande en gari graduation on yawni jama'a je graduation wuro limbe. Hande en gari graduation mawɓe ummi gari o. Hande en gari graduation derke en famarɓe gari ɗo. Hande en gari graduation worɓe be rewɓe moya fu wari limbe. Hande en gari graduation boska en mawɓe Cameroon fu ɓe gari ɗo. Hande en gari graduation aure sali ayini ɓiɓɓe ɓe jangini arabiya. Hande en gari graduation aure sali janginoɓe ɓe jangini ajamiya. Hande en gari graduation ɓeɗo ayini ɓiɓɓe maɓɓe jangirde en gi'ika komoye tabbitini. Hande en gari graduation hande ɓiɓɓe maɓɓe jangi en gari graduation ha nder wuro limbe. Assalamu alaikum hande en gari wuro limbe notango aure sali jama'a je on garina. en gari ha wuro limbe notago aure sali. Alhaji Amadu Doktaru Sali on yawni jama'a je min gari o. Graduation ɓiɓɓe moɗon nde ɓe jangi. Umme en kala seyo yettike ha yeeso baba men wuro limbe Alhaji Amadu Sali miɗon salminama sannuma Doktaru. Umme en kala seyo baba amari endam baba amari barka a jangini ɓiɓɓe ma a jawni min gari hande ha wuro maɗa. Umme en kala seyo Alhaji Doktaru Sali min gettima a holli mi example no hani ko moye jogoro. Umme en kala seyo a jangini ɓiɓɓe ma hande min gari graduation. Fadima be Ramatu ɓikkoye ma. Umme en kala seyo Fadima be Ramatu. Umme en kala seyo Fadima be Ramatu. Umme en kala seyo Fadima be Ramatu ɓiɓɓe Alhaji Doktaru Sali min getti on dari on jangi hande min dari limbe en kolla seyo. Umme en kala seyo Fawjiyaɓe Alhaji Musa Fariku Ase min gari graduation moɗon wuro limbe. Umme en kala seyo Fawjiyatu. Umme en kala seyo Fawjiyatu. Umme en kala seyo Fawjiyaɓe Alhaji Musa Fariku Ase min gettima Alhaji Musa Fariku a jangini ɓikkoy aɗon yiɗi janginide waɗi a jangini ɓe sannu sannu iɗo yettama Alhaji Musa Fariku a jammini sosai banani hani pullo. Assalamu alaikum hande en gari wuro limbe notango aure sali jama'a je on garina. Jottamo hettinayo amilera aure sali. Ketti aure sali Hajja Aishatu dardiraɓe Doktaru. ketti aure sali Mami Hajja ise ko debbo mo daraja. Mami Hajja debbo mo barka. Hajja Aishatu. ketti aure sali Hajja Aishatu ise ko Mami Hajja. ketti aure sali Debbo Alhaji Abdu Kambe mi salminima. ketti aure sali Abdu Kambe babandop ɗum pullo jomu sahu pullo jom barka pullo jom daraja pullo jom alheri mi salminima pullo on jawri min hirde graduation wuro limbe. ketti aure sali Alhaji Buba Sali Buba Gidalam general salminima. ketti aure sali Alhaji Hassan Sani Audu mai jamani mi salmini giɗaɗo. ketti aure sali da Audu mai jamani pullo jom barka. ketti aure sali Hassan hokkuma wasmitata mi andi daraja maɗa Hassan Sani jodi ɗowro duwala. ketti aure sali da Hajja Hawa Sali Hawa mi salminima. ketti aure sali Hajjare
rakiya sani rakiya misal minima Hajja Adama sani Adama misal minima Hajja Hafsatu sali dembo mubarka Alhaji Umar sali iseko pullo dalejo Alhaji Umar mubarka Alhaji Adamu lamu jom amana Hajiya Maimuna sali Maimuna misal minima Salama mi hajja Taida da Dubai Hajara mami hajja Dubai misal minima Ali Dubai Sulai Abad kwe Saidu Pipe Alhaji Doktaru Sali Sanu Modon Atoe Sulai Buba Sulai misal minima Miwodi Sobajo Miwodi Sobirawo Iseko Abdu Yerima Vela Bandu Jomolimbe General Salminima Iwari Haurumada Iseko Halima Musa Benafisa Musa Julai misal minima Atoye Basiru Mihomnima Wasira Berasida Bikoy Alhaji Doktaru Salimin Gariyo Assalamu alaikum hande ingariyo Limbe nakamu aure sani jama'a de umbarina Emi yotti wuro limbe Edi tobe hamivya on Tomargo barka atawan aure sani Tomargo sahu atawan aure sani Tomargo sede atawan aure sani Tomargo andal atawan aure sani Tomargo daraja atawan aure sani Tobarnungal ma ayi an aure sani Tolim sesede ayi an aure sani Towaugo sahu ayi an aure sani Begoke bengas mitata aure sani Besae bengas mitata aure sani Toli bengidi ma ayi dake aure sani Maunitare bengala aure sani Toyin ko himbe atawan aure sani Toperdare atawan aure sani Mau benjalan pipe jalan aure sani Jotta bomi lorike do inde sombira be medem bile babe ummi in kulla siyo Alhaji Zagel Buba Duwala Awarina ummi in kulla siyo Japion soba be amana men diga fajiri Alhaji Bagiri Malam Yusufa mi jabbi kema ummi in kulla siyo Abdu Zoja Babuya Jomu andal warina ummi in kulla siyo Mi jabbi ma Alhaji Amadu Tijani Lamido Awarina ummi in kulla siyo Alhaji Abdul Kadiri Mokenya warina ummi in kulla siyo Alhaji Samalam Kabone Awarina ummi in kulla siyo Alhaji Beka warina General Jappi Kema Jappi ma be hajja Sista Mobabinda ummi in kulla siyo Abdullaji Iseko Misal Minima Pullo ummi in kulla siyo Alhaji Baziru Nuhu Gondo Yaounde Baba mi Jappi Kema ummi in kulla siyo Alhaji Sagari Nuhu Moyaounde Anfumi Jappi Kema ummi in kulla siyo Alhaji Musa Jibo Lale Lale warina ummi in kulla siyo Alhaji Umaru Modi Dakole Awarina Baba Ardo Lale ummi in kulla siyo Alhaji Saini Indiyam Awarina ummi in kulla siyo Alhaji Hassan Daudua mi Jappi ma be warugo ummi in kulla siyo Alhaji Musa Bijibo Bangante Awarina ummi in kulla siyo Alhaji Ibrahim Shehu Duwala mi Jappi Kema ummi in kulla siyo Alhaji Adamu Tela Berdua Awarina Taimakon Talakawa ummi in kulla siyo Alhaji Abu Maninja Limbe mi wari uroma ummi in kulla siyo Alhaji Habu Bakar Limbe hande mi wari ummi in kulla siyo Misal minima Sadam Umar Pullo Mubarka ummi in kulla siyo Musa Abdu Manga Sopajo misal minima ummi in kulla siyo Jalilu Abdu Hasan Midon Jappa Made ummi in kulla siyo Midambari Mauli Ko mi
fita londo hamma am awarina Allah sai ne alaji makolo me jabbike manale Abdurrahman Dahiru Muhammad Dahiru awarina Sana se bowarina hande nder wuro lumbe Kawi samanjo misalmini ma pollo to fu e fu do min gaddira gare taskaramji ɗi min taskani on jemmare nde to darde kala huwano kode radio ɓe on nani min Al-Amin giɗaɗo jada wiyata on balen jam.